Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wandiraɓe yeɓoɓe telemeɗen pillidde ngam ɓangtude gayna woni émission yama ganduɗa ko waɗanto on bako sehil moɗon ɓurɗo andirede Aburaki Ba nder telemeɗen YouTube pillital Pular TV. Mi salmini on, mi juurima on, mi yetti Allah kadi, mi yetti on ha nani fewi. En garta kadi numéro meɗen goɗɗo gaynako gotko ɗo andir Kirjaylo noon, goto foof nanigo, goto foof kadi andi e ko ɗum fina tawa gaynako meɗen woni ɗo. Gila tanwuji ɗi ganduɗa ɗi ko tano meɗen ɓurɗo andirede Samba Yero ko kan wondo ɗo, e darni ɗo ko mawni, waɗi ɗo ko mawni e nder gaynako. Bismillah e Abou Ba, gaynako ko ko ganduɗa ko heko min dillata ɗo, ko heko min guuri ɗo, heko dañi caɗele no fewi ha caɗele ɗe noon ndi mbayi mawnu nominɗe ni mbayi wuuro min mbaɗi noon hay haaldir hakkere caɗele ɗe mbayi mawnu ina tolniɗo hannde ɗoɗo min jarata hannde ina woni hectare uji ɗimin ɗo tottuno pour yo gaynako ka a kala mo ganduɗa o aɗa woni gaynako a kala ɗo mbawɗa umor min ndenda min tehra ɗum min ndenda min guura hen jawdi amen wuura hen kala ɗo gaynako umori ko hen jeeya a kala ɗo mbawɗa umoro nder leydi meɗen Sénégal sa ɗo ari ko ɗon poɗɗa huccu ko ɗon poɗɗa joof ko ɗon poɗɗa waw teeru kaake ma siko yeehi ha kay ndeni ɗe oori haɗe garti ɗum ɗo noon neɗɗo ummito a eno gaynako wasi okkire gueɗal hande a leydi he neɗɗo ummito ina amen holla doole e a forsude e wayno kadi e ina hen doole ɗe ɗi hollata amen ko ballaɗo hen tigui noon daabi hectare uji sappo joyyi min joguinoɗo pour min guura hen a kala mo ganduɗa o aɗa woni liggorata gaynaka hakkude nagge mbewa mbaalu a humatɓe nayyi e a kala paso gaynako ko ganduɗa ko e neɗɗo ina ko foti waw wuurdu e ko wona ɓesdare gonka muɗum heɗum heƴño andir ɗoɗo min joɗino kono hande on ɗon neɗɗo addani amen caɗele nawi amen sandarmori nawi amen tribunaleji e guila nden meɗi min mum badda malta ha hande ɗum horima tego regli den peewe o bune lawol kono noon e min jinno ko laamu o anda minen ɓe mandi yi taw e neɗɗo mo ganduɗa o wonɗo junggo mum heeɓoyi mais ɗum tooña o kay fonno ko demin mum baddi tan laamu anda o ko kam tooñi amen tigui daabi e ko kom yimɓe yahɓe ha jooɗi mumen keɓoyiɗo wonko heeɓe gooni tooñoɓe daabi noon ɓe cikkata ko kala neɗɗo mboɓe jii heɓe poti waw famɗin doole daabi heeɓe ɓe jaggui koye mumen ɓe keɓoyiɗo ganduɗa ɗo kala koɓe cohli heeɓe ɗum poti waw waɗani ko on façon ko on min guurde a o neɗɗo mo ganduɗa kay ari yane e dow amen a ɗum ɗon pour gaynaka yoko woppire koko jeeyi ko kono noon aɗa andi yimɓe tiɗgo hoore mumen a lesdi hande heeɓo yiɗo ganduɗa ɗo wona accu tan ɓe gacci ko won ɗo ɓe keɓoyta ɓe ganda kat hande kan accude yonti walla ɓe joomum heeɓa gacci ko ɗum takat hande neɗɗo accude lesdi e accu tan ɗon façon no kilif ina wawa foof ari ɗon kala no kilif ina wawa ari ɗo ɗe jofali Kirjaylo eyyi woni tan noon koko mbimami ko tan lesdi yimɓe kemno yidi ɗo ganduɗa ɗo enen en sa ndi wawi jaaɓa junggo bas dol tan a daccoto ɗum keɓtani e kam dal yo yaah an ƴewani hen diga wona hebde lesdi ndi eyiwonde feere pewji ɗon pour ɗum wawa tabit e feere nde kam Aburaki minen komin jagguno ko min ɗum jaggui min jaggui ha tiiɗi min nodda erango noon yomin balle e kala fodɓe amen wallu kadi heɓe ko hen ɓe jeeya daabi ko ɗum gaynaka kala balluɗo amen aɗa hen woodi gueɗal daabi minen wona pour minen tan ko nina aynaɓe cewnirte nina aynaɓe karrate gueɗal mumen ɗum heɗum amen muusi kadi hoɗde nokku jawdi ma ala ɗon ɗo ndi joofi ndi ala ɗon ɗo ndi yari ndi ala ɗon ɗo ndi firliti ɗum kadi sa ɗon woni a anni ɗon fina tan kono huɗani
il faut daña jawdi ma jofata di firlito don ganda dum kam ka an jeey dum sina ari mbi'a dum tawde ligran gaynaako do jeyaako do ligra gaynaako jeey do e akala ne do way umu non tay gaynaako ligorto don non on jogi yarda abu rahim min gala yarda si yawti tan beeli dungu min gala yarda dabilla yaranton nay mon e naydi dal abu do do tolni han mi wima ko baawde Allah jarata kono sewnde tan denanen de naydi joltoy tay jarata dum ala lappi tajama do di ordan meri o wan on wadan dumin gotum fonten gotoma ganda on don bay dum do non abu me en hen jidi ballal dum don me en hen jidi ballal dabi de bal re won ba kaldan dum hen dabi jawdi kalam jogi dum di foto yar di foto dañ lappul gol gan ango madi or wor do di hucci kam hay tay lappul gotut dum don fo no hay so waaji goto yidi no mo okku fontero ben kono waaji be mbi ka badal politique eh dum don fof ko halulaji yimbe tan ada yimbe kam be jirta do be kucci eh waaji goto dum don waaji goto darinoma hen eh yidde mi wadan fonten kono e dum don ko biida hen e hedum dum tongi ha han non e mi accayni me dabi min abu min kala gandudum ada mi andir daranaade gaynaako fofami yettudum e gandalam a e ka kala activité ji met wadon duttum dum gaynaako pelle de hedon dare pelle de abu sidi innama gaynaako hersat nani on ciodi carte de ay den don pelle be aynaabe sakiji abu aynaabe sakiji be kala ko lejji gaynaako ka hebe ne probleme ay hebe ngulla taga dow togo juude aynaabe kebo yani be kebo ton be ngulla sidum wadi ngartam be kebo be mbada ko waare hinere mbaduno ko hen god fo ina jeenyo goddo kam nyaamata ko badato dum ko yotta dum deke mojo o wete hunduko ina reede hakkunde he service aji elevage din administration tegi kam prefetji deputyji kam ko ganda ko dum woni sous prefetji kam conseilji economie sociale environnement aynaabe e ko way non dum ne hottulni don hedum kay hoddum tolna demo abu dal minen ko yahata ko activite di jahadi poti yotto e gaynaako abu tay hedi ummo to godi gondo pour taw aynaabe di jottiyaaki aynaabe saawo hedi aynaabe saawo be mi yiani ko yotti mo en min ndabi gaynaako gontonda andu gaynaako dum yottaaki dum gaynaako ala yardaano gaynaako e siko problemaaji nguy ko li mbadi dum don a yiata aynaabe darani siko problemaaji gaynaako hay dum waawas gaynaako wi am ruhni dum muse mum a yiata be daro de ko dum don fof e hebe jekkitu juudam bi ak hebe darani ayna darani neddo no si neddo wi am am bono hopital pota dum ton jeewoy non Allah jaarama ka Usman Maud Sadio en dane ka hali ko dum non wondene ker jaylo nabe hebe jogi probleme do be jofina e moen kono hebe jogi probleme do be jarina e moen kono on gandi loi criminalité vol de bétail woni ngoy ko on gandi ngoy ko ne ka tampini ayna be ha tingti de do falne woni ker jaylo de balde fof na e moen din gujje kono on gandi kadi e ko ganda ko dum woni mbuseji di woni permiyaabe de on jiinino de mbay e der goddo wuro te ko ina wi'a wondene ministère environnement amboni hen dari ena foti neddar non kono en jiani sabu jiiden tan ko wondene yimbe be kullirata teleji be kullira radioji be kala habe tam kono si yeyi ha heddi wadde action ander e ko ganda ko dum woni population ko sera dum wontata dum non wandiraabe sehilabe hettotoobe yeboobe fillidde gam banktude gaynaako o do emission Abou Raki wadanto on andir pillital Pular TV yo on goppi hen hakkilna fi assalamu alaykum min khadiba mbiete mero woni ker ndjaylo min ko gelanga Allah addimi do diftraami ko duubam sappo a jowi ka gaynaako tawmi joom gallam en hebe mbada ko yeeyoyde kosam mbada mi feera ligurto goddo so wona yeeyde kosam dum gandum esinon kosam ni hen non gila min o hamar o ha habi o ha kay mariyam o fo ko kosam min liggorto a wabbe esi kosam amen ina daña saa chiefta da do kosam ma naba tara da kala jaltirda konhe ono sebbe taw kantinaaji kosam yawurno ton senga fof kala do ganda do hoda podda ye kosam ma be da kosam yawur woni do
minen non kosam amen amin minen biran amen koy amen ko dam kosam ursinal min koro dan dum min dam je min dam min gala dum en min gala ko ganda horma ko dum besdare dar hande hada jogi hande kosam ma biri dam forsa nje ya dam hande ya ta li tar tema der ndabi han o waadam re ala moye mo desur da dam baldi hadam ha kay dum e moye o ala minen min jaggrana kada ndega de ka gayna ko minen min gandi ko be min gandi ko bal min gandi ko nay dum min gandi de min gel njibinam jimi ko jikna bam hebe gayno desam ko ayna min ko cippal gandum pas ko sam min te te ganda sa ndungu ari do pour yaltude hay haya kay ndanya da je da ko sam ko dum chaadel hada yaltude projet taw yimbe kiliano chiftima chondi min badi itlis ya ko wada dum tawata an ala moye tayno shiftima chondi way an danno dum teru da dam badda dam moye dan da honda handen liggor liggara dam danya hen ket nebbamma danya hen kosamma e sinni a forsata da ye gila birdam hada ye e ko wadi dum ko wasti jogo moye tayno hada jogino moye mo ganda da horma ha hada dani ko joggitida amma wonno liggor da kosamma dabi kosam podda dum ko siftade balde di e se pirta dum nyalaande wooter haade fende ji aana yillo hen haa hen doga e ka dañda hen ko fof ko wasti joge ko jaggitida en wadi organisation goto rewbe gondo woni Jeynabou Sidy Bé arde ma bele on ji a be rewbe nooto toobe riñoji di pour bangal financement khalis pour mbawon humdi jawdi wala mbawon sodoji kosam dum me en dum jidi simin dum dañena hande min bada dum dabe hande o jibonirante do jawgel ma haade gel mawno hande be ala moye jeeyange hadgal fonno woppu lebbi jeego jeedi singa dañi lebbi joyi hadgal munni tawa yingel wadon on pera wadi finance mi ala min pera dum wadi min pera dum wadi on jogi dental gal ganda hengal jogi kayte dental gal mi en jogi dental ismin es dorti ta onare wobbe puti rew ma sha Allah minen tour amen talatom gal dambi ak tour fulbe rek ko min chapande tata yimbe naya fulbe bol on ala sebe ko dum tour talat min badde bok tour ful den der sar hada besdare hande tek ko mi tayno kono ma neena mbadda déplacer ma garda hande ko gandum ko hen seedam fera dum on debi minen min besa dorante tena rek min neddi immoto totan gel we amen min cukku keech de ko min galan hen ci akal min kabban hen godi amen tin mi pera hen jogani goto nyamaade min jo ismin besa dorta rek debi ko ndik ko min pere ardar koy amen jojo fof en ngi e ko wete ko journée mondiale du lait en hen gabbi ko koor ko dum wonata didi koor ko dum wona e ju non bele onon gila puddi don dum yahade ha joni on ciwa hen yide ko e modon ha kay dañon dental gal ganda mangal on wa wallude pour kosam modam e dam hiptine dam ande mbawon walle e ko ganda ko dum woni deuxième phase farafs o woni financement unité laitière ha mbawon hen jaggiran mbawon dum dañdi dum tan min jidi simin dañen hande baaw amen jaggiran rek ko dum tan min jidi de kala ko min hen mbawi holno momi dum hen ba sen dabi simin dañi jaggiran da amen kosam amen dam dam waawi na nan wawi jar min jeedam cioggu mojjo wondo mo dum wer di minen min jida so wona gayna ndam min ganda so wona gayna hen min ne dum tan min jidi hande min jidi tan ko ganda da hore ma cedda amen hen moy rek jaggran amen hen on simin pari ma min jew tour amen on ma min mbaxtana dir koy amen min danya on financement min liggo hen min badana fof en min liggo kala do be ne jirdi min baran umene jaggadena jaggana jaggrana amen on jaggrana amen kala ko ganda horema nyala ndende wadi riñu minen rew min gonde min taweli min bokkana fof en min dani o matarier balam tottir be ardi be min dani do min hen desi kosam amen dabi minen min ganda so wana kosam simin biranam kosam dam min pewnan amen dum nafata amen dabi ndikko min bawi liggor so wana kosam dum rek min bawi dum rek wadde non dum medam hen yatto medam hen do no kala rewbe tour talat man laya fo min jagg hen jaggrana amen hen tabi min kam kom no ko min ji aka wadde tabi min jodum ta men esdere dum natti wel e simen non do ono mi en jatt Allah alhamdulillah.